Assalamu alaikum wa rahmatullah min calminon bandiraɓe tedduɓe min gari addande moon kumpital ɗemgal Pulaar taw gardindi ko ni sifori hono joɗaniɗo e leydi Mauritanie fedde joɗi duumiɗo fedde UNESCO o noddi pelle darniɗe ko faate ɗeɗo pelle kanumen de etto safrude caɗele hakke aade tengti Palestine naɓe to Jérusalem. Golle yo wonande ko faate liggeyaji e nder leydi men Mauritanie toñangeji gondi hen hakkeji liggotoɓeɓe ko heewi hen hormaka ɗum ɗon noon jaydiyankoɓe keedani hen caggal. Wonande goomu toppiti ko faati to bangge hono awɗele e ndema kala koyno bonna ɗum kamɓene kadi ɓe ñiñi oɗo saaha wondene ŋakkere to batti yimɓe kadruji heblaɓe e on fannu. Eyo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision almorabi toon paccirali kumpital e ɗemgal Pulaar. Hono gardiɗo fedde arab UNESCO joɗni ɗum duumiɗo ɗo henne nder leydi meɗen Mauritanie kanko noon o noddi oɗo henne saaha biteɗo Cheikh na ele nenni Moulaye Zaina o noddi ardiɓe fedde UNESCO e golloɓe hen ɓe foof nde daroto kaadi darde beele darde caɗele bandiraɓe Palestine naɓe hiiɓaɓe e nokkuji kiiɓaɗɗi henne tengti noon oɗo henne saaha kala ko fate rende hakkeji hurum e ko wiyete ko aadaji kame pine wuuro Jérusalem go ganduɗa oɗo saaha hewɓe ne jiiɗi happitade ɗum ɗum noon haali ɗum ko tuma nde o ƴetti konngol e fedde leyɗele arab batu capannayyi goho ɓiijo pottital maggal ngal UNESCO waɗi e nder he kanko wulle nenni o wawi noddude oɗo saaha ardiɓe pelle UNESCO e pelle ɗe foof ne daroto kaadi darde ha mbawa addude ballal ko ɓuuri yawde e yaccade e rende bandiraɓe hotɓe hedde Jérusalem nde tawno e saaha saaha foof eɓe gueggine eɓe ndiwe nokkuji mabɓe e wawnere tawi ɗum ɗon ko ɓuuri hewde immorto koye sembeji leydi Israel no wiri kanko wulle nenni ha joni e konngol makko e ngal ɗo pottital maggal ganduɗa ko joɗniɗo fedde UNESCO duumiɗo e nder leydi meɗen Mauritanie o hollitan oɗo saaha kala ko fate dille baɗeteɗe nde ɗo hene fedde ko dille jaam yame beele darde ko fate jalɗinde jaam e kiisal deyre rende hakke aade e hurum muɗum tengti noon wonande bandiraɓe toɓe mbawi wonde foof e leyɗele arab taw ko yimɓe toñaɓe ɗum ɗo noon holiri oɗo saaha nokku ceniɗo o Jérusalem ko hen jeeya Palestine ko mande labtude oɗo hinna fannu to batte yafuya e jurum guila e darti e guile puɗɗe fuɗɗe bani adama en ko nokkuji ganduɗa wonto ndewi fodde duuɓi e kitale oɗo hen saaha ɗum ɗon ina foti arenede. Gardi leydi Mauritanie Mohamedou Michel Ghazouani o ƴetti konngol e pottital maggal ngal o tawtora ko fate udditgol hono weejo maggo kono dirte spo Dubay oɗon gandi ɗum fuɗɗima guila sahaji jawtuɗi te ene jokki e oɗo saaha noon kanko bismano yo aro wona koɗa teddungal to leydi émiraji arabe dentuɗi ko fate pottital windere to bangge mbaylandi e nder he kanko gardi leydi Mauritanie ko holliri oɗo saaha o yettima e nokku mo ganduɗa ko weejo leydi Mauritanie watte ɗon e nder gonɗon weejo o wawi holliri ɗon ko fate gueɗe kewɗe ɗe Mauritanie jogui hande to batte goɗo ngal ɗo pottital Dubay tan ujunnaɗiɗe nogas tawi kadi ko nokkuji baɗɗi fayida no fewi gueɗe kewɗe kadi Mauritanie holliri toon ko jogui hande to batte ko fayino gueɗe guitteteɗe e nder leydi ko wayno jamɗe gueɗe guitteteɗe e nder maaje ko wayno faggudu maaje ko wayno jawdi darin ko fate ndema ɗiɗo nokkuji kewɗi certuɗi leydi Mauritanie ne jogui hen fannuji mawɗi no fewi heddi tan ko ɓeɓe ganduɗa ko joomen jawɗele ɓe mbawa addude jawɗele mumen hutorade ɗum ɗo e nder leydi men Mauritanie. Kanko gari leydi Mauritanie ha joni Mohamedou Michel Ghazouani e konngol makko nde o tawtora e pottital maggal expo Dubay o haali hen ko fati oɗo saaha ñande altine nde wonno ko wiyete ko faggudu leydi Mauritanie holno sifori ko holliri faggudu leydi Mauritanie ko faggudu fondu tugade e kala ko fate gueɗe baylotoɗe tengti gimotoɗe e nder leydi kon tan oɗo saaha ko wiyete ko coronavirus addi leltere mawde no fewi ɗum waɗi ni telɓini boom ko fate ƴellitare faggudu ittaka wattaka kono haɗata leydi Mauritanie ha joni ene jogui gueɗe mawɗe no fewi ko fate ko ittaka wattaka mo ganduɗa ene wawi hutorede e fannuji goɗɗi wawa addude ƴellitare mawde no fewi ɗum ɗon oɗo saaha leyɗele tokose ɗe ko wayno dongre afrique pour tan ko wallitede ha daña ƴellitare nde tawno ɓe jogui ko heewi comɗi so ɗin comtama sikki ala ma ƴellitare faggudu waɗ harodur waɗa kisal e dayre kadi waɗa ɓen keddo e nokkuji muɗumen.
cellal balli e nder leydi meɗen Mauritanie o mo ganduɗa ko kalfinaɗo gardiɗo kala ko fati e safroɓe to suudu safrirdu e to nder cuuɗi safrirɗi to jagorgal cellal balli biteɗo Camara Boubou kanko noon o holliri e jokkodiral makko e jandiyankoɓe wonden ɗeɗo jonte joyyi cakkitiɗe e nder leydi men Mauritanie teskama ko wiyete boros corona ko ɓeydima no fewi golɗo noon ɗum ɓuuri ɓeydade koto nder leydi to yenne hono hooduɗi ɗiɗiɗi e diwan Asaba no wiri kanko Boubou e jokkodiral makko e jayideji wonden oɗo saaha ɓe mbaɗi lappi haralleɓe to banggue cellal yo ja ƴellitoyɗe toon hen gueɗe ƴeewa holno ɗum sifori ɓe mbaɗino hono ɗum to diwan Guide Makka saaha nde corona kadi feñno toon ha dolni toon kono peeje moƴƴi ƴettama to senggo jagorgal cellal ha ɗum ɗon foof wawi safrede o holliri noon oɗo hene saaha ko fate ɗiɗo nokkuji ɗiɗo lebbi tati cakkitiɗi ko fate gonko hôpital biyeteɗo Cheikh Mohamed Ben Zayed mo ganduɗa kanum ɓuuri toppitade tan ko ɓe ganduɗa ko wonduɓe e boros corona o haali foti wonɓe toon to banggue ɓe cellani taw ko boros corona kono noon no wiri kadi ha joni teskama wonduɓe e corona ene tampiɓe hewɓe hen ko yimɓe ɓe ñakkaki taw ɗum noon yimɓe yo mbattu hakkillaji oɗo saaha jaaha ñakkoyo boros corona liggeyaji e gonka mum e nder leydi men Mauritanie hormade kuule kamɓe toppitade ko fate hakkeji kamɓe jojjanɗe aade gardiɗo ko fate banggue golle to Nouakchott banggue wargo banggue hirnague mbiyeteno Hamed Lamine Mohamed Mahmoud o hollitan oɗo saaha yimɓe hewɓe ne liggo tengti noon liggotoɓe e jayideji ɓe golloɓe guese jayidiyankoɓeɓe hewɓe hen keɓani hakkeji mabɓe hewɓe hen nonne kadi gueɗe men ene manki labtude to banggue stati wonde jayidiyanke nde e nder hen noon o holliri ngal ɗo pottital manggal taw ko fedde anduɓe wittiyankoɓe leydi men Mauritanie banno ɗum eɓe kala hen ko fate gonka jayidiyankagal e nder leydi ndi e caɗele ɗe ɓe keɓrata keɓata e nder ligguey mabɓe o yenne ɓe kolliri noon ko heewi hakkeji ɗi koko yooli nde tawno suwa tawo labtande bandiraɓeɓe e nder ngal ɗon potital manggal ha joni ngal fedde mabda yuɓɓini ɗo yenne Nouakchott anduɓe hewɓe tawtorama ɗum tawi kadi ko andanɓe ko fati e ɗen ɗon hene golle e nder potital mabɓe he tan ɓe kolliri oɗo saaha wondene e wittoji ɗi centre o waɗata ɓe teskima ko fati liggeyaji kewɗi hen ngala hakkeji woni ɗum ko cuwa hettinede mbaɗanaka dosɗe mbaɗanaka kuule tengti noon liggeyaji biyeteɗi informel ɗi kam haala mumen haaletake kono liggotoɓe taw liggoto koye institution ngaji mawɗi foti ko public walla privé kono tan taw ha joni ligguey mumen ɗe fewa tan kono ligguey journalier ko daw tan jippoɗa joɓeɗa ala ciifodire mbaɗeteɗe hen ko wayno contrat ji ko wayno rokkede won hakkeji liggotoɓeɓe so gonga hakkeji mabɓe kewɗi koko jaɓɓa sababude kuule juɓɓinoje ɗum ngala e oɗo saaha goomu goto sosama ɗo yenne tawi gunɗon goomu rendini ko maire uji ardiɓe mairie ji taw darde mabɓe wonata ko ƴellide kala ko fati e ɓi leydagu e ɓeydude ballodiral to banggue koddigu leƴƴi ɗi yenne e nder he noon hutorade kadi piine ɗe ɗe gandira ɗen teddugal e moƴƴere e jurum jafodiral addude jaame kisal e deyre ɗum noon maire uji kewɗi tawtorama ene ballodira ɗeɗon pelle maireɓe maire uji beele darde kala ko fati e ƴellidde golle ɗe yenne ɓe kollini o kolti oɗo réseau baɗaɗo fandare nde ko ɓeydude yagnude kala ko fate pinal to batte jokkodiral moƴƴal leƴƴi ɗi ha yimɓe mbawa wurdude ɓeydude ko wiyete ko gotagu leƴƴi international e ƴewde kadi wallodirde e fannuji ɗi foof e fannuji kewɗi noon certude ɗum ɗo foof yimɓeɓe ene pooti a tawtorede hen e nder gunɗon batugal ɗon potital manggal jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi jaccingol laamuji kankono ƴettino hen kongol Mohamed Sallo maire zouk o ƴetti hen kongol o holliri tan sosde ndeɗo hen fedde ari koye saaha mo ganduɗa ne himmi no fewi nde tawnoma ɗum ɓeydu gotagu leƴƴi ɗi ko wiyete international ko yen adda jaame kisal e deyre ɗum ɗo kadi ari ko saaha mo ganduɗa eɗen teskina ko fate feeto jeytare leydi meɗen Mauritanie ɗum ɗo foof moƴƴi ko taw leydi ndi ene deƴƴi yimɓeɓe ene jokkodira ene ballodira ene nafodira ene dentodiri kadi won hakkeji beele ɗum ɗon kadi wawa rewde lawol yimɓe hewɓe noon tawtorama ɗum hayɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe kadi ɓuurɓe teskinde joɗaniɓe e nokkuji ɗi yenne oɗo ngal ɗo potital
non birna ngardindi kumpital hono pelle taw ko an pelle Nations Unies darani be ko faati to bangi ndema e yimbe jaagorgal ndema e kambe non be jogi goomu gorta e goomu to halfina ko faati toppitaade wonande gede kewde huutoreede ko ene moddina ndema ka e ko ene waawa haftaade kala ko faati nyaamon dum non ko bel waawde jellidde ko faati gede nguura e der leydi men murten dum ko chatale fed de Nations Unies e der he non be kolliri hono kolaado kubal jaagorgal ndema biyeteeɗo wulbe baata ko wawi hollir tan oɗo saaha wonde rapport aji ɗi fed de Nations Unies yaltini ko faate oɗo fannu ɓe kolliri hen wondene ko faate cellal walla rende gueɗe kutorteɗe ɗe ha e somade gueɗe kutorteɗe to batte ndema ka ha wawa moƴƴude ene waasi rewde lawol no fewi nde tawno noon ɗum no ɓe cikkiri ko wasde jogade yimɓe haralleɓe heblaɓe joguiɓe humpito yañgo kala ko faate ɗeɗo henne golle ɗum jeeyi sababu noon no ɗum addirte ni no ɗum moftirte no ɗum hutirte foof saha ene bona tawi saabi ɗum tan koɓe ngala yimɓe heblaɓe on fannu taw ko qualifié hono fedde bandiraɓe jagganɓe ɓesguji palestine naɓe mauritanie naɓe ɓe kolliri mettere mabɓe no fewi ko faati to bangge hono fedde leydi grande bretagne wiide wonde fedde ha avance nde jeeya koye pelle seɓitiɓe terroriste en ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde kadi ko ɗum toñangge mangge te noon kamɓe ɓe ɗum bonnantaɓe haydara e pellital ngal ɓe jogui ngal maɓe jokku haare nde nde tawno eɓe gonɗini koɓe mbaɗata ko eɓe gandi kadi haare nde ko haare ndimagu haare nde ko haare namdade hakkeji mum e foddeji mum te ko hunde fonde wonde e nder heɓe kolliri tan noon hono catal kadi leydi a maroc kamne kadi holliri wore hen saaha ɗum ɗo ko toñangge mawgue no fewi garal leydi grande bretagne nanude juuɗe mum e ɗiɗo fiya kuji to leydi palestine kono ti bandiraɓe sehilaɓe musibbite ɗum ɗo mi jogmon kumpital e ɗemgal pulaar garten e titoɗɗe hono joraniɗo fedde nation fedde UNESCO e nder leydi men Mauritanie jooɗi duumiɗo noddi pelle UNESCO ɗe nde daroto rende hakkeji ADN e pineu men to Jérusalem pelle anduɓe ko faati to bangge hakkeji aade kam e liggotoɓe ɓe teskima tan liggeyaji ɗi henne golloɓe ko heewi hakkeji men koko jooɗi tengti golloɓe jaydiyankagal en kali lappol ngol fedde Nations Unies yaltini rapport mum wondene ne ñinga kala ko faate wasde jogade yimɓe haralleɓe humpitiɓe hattanɓe no fewi ko faate gueɗe beele sorgade ndema ka beele ƴellitare eyo gasi alaɓ ceer bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ɗum ɗo mi jogmon kumpitala ɗemgal pulaar mi jetti moon kaddi jettoru wassalamu aleykum wa rahmatullah.